أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. شر أحمد تجان ألف ممسلة من ميرا ما بغير من غير من جود ما شفتنا جول بي نغو دا ودني كي كي دهند الله رب إدن جول دو يغل مكو مدر. بسم الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مي سلمير ماما أنت مغوري كو سلمير داكو مي سلمير هنما مدن دانغل جول مونو شهد أن لا إله إلا الله ودو لا شريك له. نعم. شغل لنكو نياغادي الله تدودو تود واندا ودانتين جمي كيسال. نعم. And our dander and a little musi baji beige gem and yalama. No. Musi button a do musi bantan a do bonnet. You are a dander and little bonnet jelly do musi baji. Halanom, con halter at gem and yalam say hid. No. So take him one tianka at Alaco Hedi. Yim and garden and garden knock at the corner breeze. No. Dudo Hindu Kadi Arika Makati. No. Lum Timadum. Loka made a ka head. Ayata jungle, Ayata Kungala, I wound. No. Yalla dande do musibaaji fof dande aduna fof di do musibaaji jul be non hefor bo yalla dande mel di do musibaaji batten hakille e dineji meden batten hakille e koy meden batten hakille en dameje meden so tawi en baawi naam so tawi en batten hakille e dine meden dum ko alay sago batten hakille e dine meden naam batten hakille e koy meden alay sago dum ko alay sago naam ganden ko kalden ganden ko kalaten ganden be kalaten ganden o kaldaten naam لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم نعم الذي جيرتني حالي رينتني تندني نعم نلي نلدي نلا دو بورتا فيتادو ما اخكون ما يدو فوري ما دو نعم مو نلي اما دو بورتا فيتادو ما دو تاو نعم فيتادو ما دو رونكو دا جيد دو دون دونكو دا حلفدي دونكو دا وادي دون دونكو دا وادي اساغو ما دو ko ndun tawa Allah di nelde e maada naam kala ko memido atinat kala ko ndiida atinat kala ko bonni atinat naam heddo to ko njaba ko bonni ko wala chalda ko bonni ko naam hadi ma halne de nana taw ko fitan maado ko ndun taw adi nelde maada naam hadi so tay ko nado mo julta hadi ma wi ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu fitanu madu hanne no me maru naam ko adi dum naam ko adi den la benel tay made wala de deftere jippinde e made wala de kalne da hunde ko fitanu madu adi ne lede made naam gila hanyane den jeltuda e aduna gila nyate fitanu madu dun la e made naam ka jogado jamma nyaloma subuga ki hidi sa nyami ko bone sa tarima ko bone ngurna maada wonti wonu naam ko fitandu salidum ala saguno daimbi pabu maidum naam dum sen dewi ngon fele en yaaji ne jettodon dum killi fagal e imanagal billahi e jabbi l'islam e andude l'islam ko jabbi naam ko yamiri e ko sali dum ne heewi dum ne juuta naam ala kullin en gare aduna kaawnido e meden kam enen naam en ganda no benudi ala kalten tan ngurna meji meden en ngurdon jonni e odo saande kambe de ngurdon ngurdam musdam kamdam naam sabu ngurdam so tay wonti ana andaado ngurda sa hande andaado ngwarata anda kadi ngurda naam welani neddo fala budda andana wurdi neddo fala budda andana wurdi ngandaano ngurda naam hoto neddo finata subak goto ene wadi ngesa mudum lebbi tati lebbi nay lebbi joyi kambe galle mudum fo ene jabba ene dem fina suba goto katara pala rewa hen bandirabe dum so yamako leedi julbe ko julbe fasigebe naam neddo mu yurmota ko won ko fasigi juldu mu yurmota ko fasigi naam holeno tawra ngesa janan ene dari hay sindu ko an jeno ba kay ko kaldi gal taw en woti naam su arjeno neddo ari jabbi atinani wala waynakima
wona kay jada so pa gawjira ala ko anuka jia ba majia babor ba majia ko foti no Mauritanie wi'ade republic islamique de Mauritanie nam taw nyurum ala indi do leydi so wi'a ma khalifani nati hor khalifani nati nam so an machi ngagu ala e Mauritanie nati wona gonga nam to khalifani nati wala ndi magu kala gil jone an journaliste so tay be nyaba dum hale min kalsu kala min beddo ladde ko pa telephone ngel madana ni wala ah wodi min hor kay ndulaldi en kanna do gil jone kuppu kaga so tay khalifani wi'ama ala nam khalifani nati e der Mauritanie onon julbe bandirabe khalifani ene bura neddo rema ngese mudum ba tawri bamu bamu tawri bamu leedi mudum kadi wona neddo goto ko tiwan no fotirno katara pala ja hen harga halab nam so wona khalifani goni wana kulul de kam wana njurum de kam wana gandal de kam wana islam ya ngali gata wana imanagal de kam ko bandi yagal nam wala yordi berndi neddo ko hay kefero no alla yurmori kefero alla kay welaka kefero nam alla woni ko welaka ko kefero woni mo yurmata ko kefero nam welaka kefero kefero welaka nam alida kefir kefir kala ken fayda kefir kefir alida kon do bismillahir rahmanir rahim o moy yurmena makko ko bidin fof julle kefir fof bidin nam o moy yurma kefir i an julle wi ka julle holno basara yurmoraade kefir julle hono maada so da anta ka julle bangintej nam dum do soema khalifa Mauritanie republic islamique de Mauritanie dum tan jere jam ayal so kidi ha njate hen wi joni khalifa nati njiagu nati njiagu e buri neddo tawde neddo remi so fur duggir nam ha dum ko heddi ko dum ko ministre du kar men ha jamane lay dum wana politique min wor wana politique kala min nam kala mako yurmande Allah ila wul Allah hakkilam ya ndu politique dem galam ya tay politique nam ha jam ala e politique mi wonda ka min politique wonda ngo din l'islam nam kalmi ko windere tagore Allah e yurmande Allah no wurdi e tampereji mudum kefto seedi jam ayal so kiki nam jamma izina lo musubbe kiide kala do tulnda adana na woy e der Mauritanie nam woy e der Mauritanie taw ko leñol gotul gotul nata woy gongul ala bodeji nanta woy takkido e bodeji nanta woy nanata woy tan ko balejo nam pigal kay soari ha sare mi min dugga musibbe kay dewata do bandirabe dum jarane ko don bada video ji modon on hal pulare on jaha don daro radio ji on bada mo non batam ni nam on bada mo non batam ni ko don banno koy modon nodo adika tara pala mo en dug ngesa modon on nam so dum jigi gonga pitali modo di njijjeten ache benal njafudon nyana fo mbimi ada andano pindirda andano ngurda nam kadi andano jogoda wurudi dum ko seeda gede mab dum ko seeda so tay kay neddo ala ko heddi so na ngura mudum ene bonne nam woni di ngura on sa di sakil tamro yo pakel tamro ji wi ene hukuma ene nyama wona ko cingdi wande nam gasara bandira ngartire hakkilaji meden nam toppirdon diine modon neddo foko belsindi do ha diine mudum nyama perdi aduno o kamen kebata nam aduno o en kebani kade en kebata aduno ni yirde ni en kebata kadi en kebani nam sa hebata non hunde batto hakkil e kebata ko dino ko mala padda dum kan ko haari haadan no badda fodi alle yobir man wala dubalan nam kono wana ko heddi o lamo den tamu dum ala badda seeda wada ma ha heba ala lamdo goto ko Allah nam won ta wadan dumadu dum so tay aronki ariddi aduno ga aronki hebde tino riddu lakaro ko ma heb nam hebnan ma lakaro ko dejjere e deere kamnan ma laakar ko dejjere e deere rasul sallallahu alaihi kala gongden do Allah en laadu mudum yo hal jam wala dejja nam ngo pular ko mi hal pular bi hal pular ha may ko mi hal pular futanki bi futanki dem ngal arab ngal mir awrat ngal Allah mi jul der ngal ha mi maya kono farnu saw ngal nam farnu so ngo dem ngalam mi nyagorta ko Allah non dem ngalam ala ko Allah yidi ko ko winal sallam ko winelar mako yidi ko ene wada ko don tan de wani nam mi farno ta ko arab mbimi farno ta ko dum
paado to ko dem galam ko dem nyaagorta ko Allah dem galam min naam badi je hakilam mi haanga kam jinnak Allah sallam ko yoli anabam ko Allah wi ko kanko tan goddo Allah naam ko yidi ko sadi yidi ko forcer bada sadi ani ko Allah ko Allah wi ne Allah sallam yo wadani ko a wadani forcer naam sa wadani dum berda ko hefre be beno ko hefre be wona be nanani arab wona be paamani ala abu jalle me nanta be rebe re buri babira mo be nanti arab be wona be nanani arab wona be paamani sono do jaggiri damgal arabal damgal pular ko ha famna bandu men e bo famde hala kay tidani naam ndonku don famde wi odon paamna yimbe damgal modon ne khutbaaji ko nandi hen ndonku don famde ko salade de naam abu jalle ne arab ene fami ko sali yi ko ala mbare misal debbo tan dabbo ngandu der naam abilahab ko bamane sallam cawnido bel ne do ari de ne laa sallam nyado wi dum ne yero huda dum de haala jibinta bari hadande mar nyado wondi ko faamani ko laa sallam aliko walla naam o faamani bimbel o faamani o faamani kono o faam o faami de laa sallam mi ngare de ala goto goto hula sharika lahu naam dum ko dem gal arabu hali te onani onani kadi o fami kono sali naam nande hala e famde hala wona gotum famde hala jaba e salo kadi wona gotum naam jamma yelom yimbe nanne ha nanne ha nana woto tukunde e wiide odon baajo hal pularen baajo dum koy demgal modon mbere ene paama ene nana e bo arabbe be paamino benanino be cali naam ko do woto mun sagere mede kala ko jiddo no badir don fof kala no kalda son no haldete eno jingiran to leyir on baa jingude leyir mu tawl islam modon yahane hay hunde naam nyemtina annabi modon no dekoreji mon be ko dum annabi manid sa hali pular kay famat sa hali jol famat naam kono Allah kuccirda mi demgal ngal wadangal ala wonanga wona gonga on darata mani sen wi Allah nana demde fof yi dum Allah tagma naam tagma tagga ko tagi ba ko adumbe wala annam fof yi tagdu may rongnati hunde naam wona hala qur'ana de jippinde ara be bu ngada paam wona nanani wona be nanaka shadan la ilaha illahu wa la sharika lahu benani tigi gambi ko ala lopet allah jamen min dewata dimbe adum do wona allah benani naam be paamine kay wona allah be mbi'a kay allah ko tagdo li resman tagi de do leddo benani wona ko mbi ko lopet mi jabal be cali a hinna la tariku ali hasira al shairi majrun naam bele min goppirata allahji amen di jimo kangal ani ka ben kay pami be fi kay ko allahji mabbe be mbiyam allah gore mi ko allahji mabbe e pami kay be njabanta banna ba jam jam naam pamu diren bi mi damgal arab gal mi nafturto gal himaya kono mi farnorta ko gal mi wasorta ko gal kadi mi duwarta ko damgalam gal naam damgalam gal mbada fadno rongal mbada wasoro ngal kono mi diwortu ngal wiyane ngal harmide gal ngal mo jande ala ko pour seldimi annabamo anasu sallam naam batakilaji moji e diine meda neddo o do diine hay huunde ala ko buri mo laptude e labde so tawi a jabi jabdi e famde jabdi de non ko dum man neddo halnede fama nana en wodi ko ni marangu jabal dum ko jurbe fere bof naam haydar neddo hala nanati ko hali ko pudda yeddi wi'a kango de wi'a ko ni minani kay ko ko na gon wi'a fama ni fami kay wi'a ko ni ko ni resenti ko bawda joom naam wala halde ko Allah halante be kalirna ko sub Allah kalirna ko pour yettoje pour dukoji min kam yimade neddo soggi gertugal arti jumno hela fof wana kustan hadi ayana kus tan mere fman soggi gertugal arti jumma ne heli wana kus mbimi kad ayana kustan dejura naam walla ha sawi maji tam ba maji tam ko ngom badda taw sai ko wadani maka ala sawajata sa jabi mu haldane ma ayeni mu haldane ma
atinani ene wuti ene ada wuti ango hala tan ifrani jonda ala wona non wona non batten naam ada jabo wonde acu hapama acu hanganda batakelaje julmo e julde le moden he mawnu yawa darima naam korkaaji mo don jobe on kala no magili adan neddo kam so tawi hoori ha gayni wadani muddu mudum man don yowi naam haa wadde muddu fo ton benenoma en ben ton ndudo lewru ko lewru teddun lewru barkindu naam ciften on dan ko nyamaale modon taw korkaaji mon on rewete be rewbe warbe gilay dan yankobe ha rewbe elibe fof wadon fof do ciften naam dawto lewru famaraba dawto lebe didi famaraba dawto do nyaram gor famaraba ha tengti onon hor noobe aset korka benudo mako mako nyalaw mo yeno mako kawon wakati minen biino ni min biiti ni jobe naam jobe koy jobe kadi gili joni so don jidi jam jobe jobe kadi min denten on korka nan daro so don kala kale ko labi naam gila joni min denten taw cerno yu cernel yu cernal yu radio makka so don kala kale ko labi gila joni naam kale daro do ko labi kale e mayir de ko labi ndukon yimbe jam accon yimbe deja naam nyana fo musiba nyana fo dukoji nyana fo halaji on ciwamani jam naam mi kam mi halu bim lewru wona der biroji yewete commission musulma wona final der mbalti commission musulma lewru ni yewete der biroji walay teleji on chakat bim on tan naam lewru mu ngone bobal yawon asaman yon ko labi accuni menala gila joni keblan do lewru ndu gila joni comité de muslima yo dado ha tida hala ko labi dido telefonaji gumodo cagal lakara wala cagal leedi nado wona turkiya min jiga lewru naam wona alman yo min wondi min dum min gar mani mi bay min bima yara ton lewru wala nagi mutaron sona sayton lewru nagi musi sona tayi so mi tayaga ha sayi lewru makka tayi mi tayaga dum foku jiba yimbe wiire lewru wotru yo aduno foku fenane alla budon andu dum kany tagi lewru kayum tagi nyalomaaji mudum kayum tagi yimbe mudum ko kayum tan rewete ko ni ko ko don tan haade he wadani leedel de fof gotum wadani yimbe be fof gotum wadani dewa alla de fof ko gotum naam dewa alla de haddu men wonde gotum ko waktuuji din wona gotum woni juula ga subaka woni juula geeye juula subaka darde de e juula geeye darde ben ko gotum wona gotum naam wona gotum batu hakille imanago modum billahi so tawi wonti kay ko gonga wiobe ko sunna be ene pelle jihadi naam mar ko yawari fi madu gobbe jehe birmani naam birmani jehe ton algaida en ansaru dinen amar kufen ngapati ngololen paye birmani to do jusi nambi ko jihadi jidon odon de mali on kiri jamaaje jumaaje fof naam julbe gonton jamaa e jamaa kay do wada kay julbe don je paye birmani wona do jogi gong paye birmani naam ha ko to neddo yanta e jamaa di daga duubi hela dum arata wi yimbe en juula wado ciaru en jangira sukabe alquran karim mbar jangino alquran karim naam mbar almubbi dum yeno tan ko kodwar e ger mudum en naam jon kay so tay go hamma yare wol bawno danga yumum yolim naam hay danga bang so ko hamma yare wol bawno danga yumum yolim paye birmani nan tun hay neddo gorsu sanu dun alla wana bi don kon ansaru dinen naam ha wana bi don kon jihadisten wana bi don kon alqaida en naam e paye birmani ngaccion yimbe ndeje ngal son wonbe gabe ndeje dine mudumen baso wati yimbe do me pay birmani naam tin den den neddo yo je ko watta yo andu ko watta yo andu do watta naam yo je ko watta yo andu ko watta yo andu do watta naam hayso hisani mo foftu kongol mawdo jangatan kon walta laddi naam ay musibe gondo senegal le balde hala ona hala politique jojjiden kono yujadul hikmata man la hima lahu naam ene dañe cellal fitandu ken selina fitandu
o mo fitande mudum sellani nam ene dani cellal fitandu e kongol on mo cell mo fitande mudum sellani firata e damgal arab ay kongol mawdo jengal kon walta ladde bone gardo senegal en soweo yewi ablay wadde hayso hayso daido ko wali daido nam o rentini usman sonko o wino rent andu ko nyamda ngo hiccangire be kala teleje wana min fayimo wana min takimo be kala tele andu ko nyamda sada ya andu du jabbata nam yaade deb ma kala do ya yaade deb ma e labani ha ay ablay wadde ni rentinom ay kongul mawdo nam cher ablay wadde ko wetake fu cher so ndako cher sey ne wana cheru julbe kam ko kongol mawdo ko rentete te odo wasiya julu fof en haani rendi odo wasiya nam ha andu ko nyamda andu ko nyamda ay ndew selno o takki bamu jallo en wodbe wodbe nyaat fof musibaji nam dum gasani o widum an sadi andu du njabuda andu ko njata ay jabani do safara ka en wayno de nam safara ko en bayli tawna rebu jadam wana sadi haya debma idama ko abos nam bandirab mbiye viu ablay wadde kam hayso lawul goto aha en kala gonga l'islam ni du gonga mbar wana def chartinte de gile qur'ane fofu ara taw hen kefero wi wala umar reisi wi wala samay wala dembay wala be kala lam mabbe kumbi be ka yimombe kumbi ko non tan se den kala pularne mo meden ko kali ken nafako en batete pular meden e dine mar abdallah ibn bas won burum andu dine won burdo amadou sunna yi wona nyaada fo kango so tawi mo tafsiraaji makko wadde jimdi kari wi ni o tafsiraaji mbado hen non nani andu ko nyamda sada ya andu ko njahata ya sada ya kadi yaade jom suduma non andi de kam dum o do bon fo kam de o selno gasani ko buri hawnade hen nyane nan mi dino kongude kadi don badde ndara television be journal parler de suwe be kala non hal pular de ni en ay bin hal pular kadi ko futanki be futanki non ore yi halde gele sengor no wadi ablay wad wadi abdi jouf wadi ablay wad kadi hayati makki nam e be badiri ni hanno ko makki jogodi ko en anduno usman sonko ko lamotodo nanga dum no ko hayse ne wodi yodane dem gal halpular hayse halanoma kalno do e ko halano ko jam danya ga hen nam hani ko boni hay halpular ko bande nyami tuti bir goddo nyami tuli en halpular ne do ko bandum ne do ko bandu mi jengane bandiram meden nam sen jidi e sen ngay fof ko bandiram tan gon bandiram meden wadane gade ko diine jaaten bona politique jaaten nam ko tindinde on tan gandon den do woni kongudi won woni julbe e ko tindo den do sar heri maraju fulbe wala ido rajoji tawni ko wana serna bini cheno yimbe nan hen kala haluru jero asikani maraw ana medani jangudi wala maraw medani woni jul nam hakke hala yimbudi e welde e yurminade e mujud so payru besguji to mbiya kam ngandi aduno so payru rewbe to mbiya kam ngandi aduno so payru dewdu mbiya kam ngandi aduno nam hala jima neddo yo nyemtini ko moji yo eto nyemtinde ko moji yo eto wadde ko moji nam o do dina nangi hen juude modon sappo nangi ron kadi gonga e gonga wana chakan nam wada nangir hen kalisal chefa yo o gieyo silio nam oro yo ene ora ta ene ora no jofnda oro ora orni ma jofndam nam oro aha ene way orni ma kono so orni ma a jofara nam anani nam dollar nam den do loyta dum tara mayi sabu ko dalta de dolkan mande atinda dollar de dolota dollar tawara mai nam won jeere reedine modon uggi nam won jeere de modon sefa tik
chef yagal modon ite nam son yi son chuudri dina modon chefa nam on tin dal de itum sen buji so tay ko dollar ngeedon dineji modon di nam odon gadda don puntere julbe bando nen badi ni ko sunna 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 nam dollar o ko dolkata on ko eto dolo eto dolko eto onto on gandata so certe mo gandata gumidan nam oro so tay fini orni on on gaddi on orni bandira modon o do din on jeeyi dum nam on gandata jofoyta ndutre hakkilaji mudum do e Allah nam e deftere Allah nam e sunna nabi sallam tik ko mbawdon nam e ko jiddon nam fufna e deftere Allah tik to wona hangine bandumen nam da dande hakkilaji jomen gere gode gede nam gede kesse nam de ganda dum nanetaake wala ko leji goddi nam to Iran to lejinan ton ha heewi to Turki to lejinan ton ha keewi nam e be gandi kambe hobbe fo be gandi lejinan ton webbe ko julbe asusa halde sala sayyidna abubakari wala sayyidna umar asusa nam yidi banko sala lejinan ton bi ko dendangal sahabaabe anabe fof ngoni ko fenande nam be kidi dandam be gandi tik 46 85 49 80 nam 46 nam 85 49 80 lejinan ton korata hitande foko lawol goto nam lejinan ton so juuli so juuli waktu goto gasi bara fofo gasi nam gil esel no be sirna ali yan nam esel no be sahabaay bod nam hakuna sen sahabaabe luural fo wonan ton nam afami nam wonta njata asusa halde hala abubakari tik aha wala wala sen no marala nam ben bi ko kayme kifti khalifa galgal e djum sen ali fami na yimbe waddo e sen ali gonno e mudum pri bi dum yalak ngopi dum njam fi dum bardu na dum ne enton te ben bi ko julbi gedo war sen ali ko julbi bandira dum janna ko yurmi nak dum way tan kon akuna musa firawn na bani musa are mako yan kaane laado musa mu a na woyal mata yiti ko menen neno mado tik ha golla golle mare de ngulu dade te en ka kefero firaw so wi musa kefero bader ha tik yaro sene du sene ali ko kefero na rashid ibn al khrit na won koy mawbe mabbe jiya tik kufiyan kobe na won wi rewta cagal sene ali rewta mudum jul sene ali wona jul tik bandira ii de ke sonne do wi gamati jani ko ni way wala ko ni way amini mar ko bani ba dugde hen ala jogimta ko jattoje min ka mala pigal mala salam mi yete wima yuman yuma hata janani na jada min dine mabbe wono no munyita ne wa munyita ko min jogim ran ko dem wala minen na goddu mala ne dan jogi na wi de kay kul Allah wala faadu ala mi ala hen ala ko yuma ran yuman yuma hadmi na hande weri fof wa salam na ko jokira mi jokar sonde jita min daj halam wa siproji wala duhoji wala jeddi ala tik alhamdulillah rabbil meedan hayne jangan meedan yedindire tik kala mo janginu me heedi dandamde alhamdulillah rabbil alamin kala mo janginu me heedi dandamde na gila ngijilon na rosu murtani na magama na bababe na mbumba na chilon na fas charamati jani alhamdulillah ala fo mo janginmi do andiri mi jeddi yedindire tik be kidi dandam de meda yidire meda jab yidire de jangde jabata na meda yidire de jangde ala na alhamdulillah rabbi meda yidum mi jangi ha mi gayni meda yidire de jangde tik bada wad non awela ka njeda njeda na mi jeytir ma gonga tik mitina ni foti na sa hali hunde kam mi wima addu hadis na don la do wi a addani ma addi ma don la do wi na a addani ma addu do qur'an wi na a addani ma addi ma qur'an wi na a jabani ane ko mbiyen ma men gadi woto tama kay jenne je toji ga ane da jabaraj fami dina ko maslaha na dina ko kaldigal na dina ko pamundiral na dina ko yidirdi wana ngatundirdi na wala ay bondirdi na wala tajundirdi na don wana dina wa atasmu bi hablillahi jami'an ono fo njagundire julbe fo ono fo njagge bugul Allah ono fof julbe fof ko julbe na ngudire ko yiddi so hadin don na ngada hen goddum kono wala tafara wor certe i jonal bana ko sende ha njagundire
bugul Allah ko gotul diina Allah ko gor goto ciarté nam jol holko ciarté wi sayu mi halika anda wala wi sayu mi adima ma halde nam wala wi sayu mi halika yida nam hay sum halika yida kay ko ka juldu ka yidiram diina o ka jeda so tay ko inna malmu'minun ikhwatun yano jol ko inna malmu'minun filnatun julbe be hande no buri heewde musibaaji e heferebe julbe hande no buri heewde musibaaji e heferebe laabi temedde jeegum e jeegum bi mi hurtu juldu yanata e jamaa mahaaka duubi temedde temedde ya wara dum heela wi ena da goddum woy ko angeli salaama wala wor helaama jamaa darnaama kono jamaa helaama diina beedi wala wona ko julnda ledde wala ko faabi ngakoji bandaram faal pular en bibi haal pular en nangi e diina modon ko dum tan nanya ton ko dum tan gari woden on ko dum tan gari jogodon hebde so don mala yowmal qiyamati jango kono amma ga aduna ga belam maji aduna di ene maji aduna di e laamuji aduna di on haal pular en enen bandirabe haal pular en ko hebano en kibi ko en ken kibano gonta heb enen hal pularin bi mi ko keban laamu en kebi ken kebaano en gonta heb bona mi rokare mo na Allah paw mi non ko e golle e balle e jingere e ko jingete jamma yelam leñol fulbe jingé jamma yel soke kidi so tawi hal pular presida woni hal pular Senegal laami du Senegal woni presida hal pular dañani jam on gonta dañ jam ha mayon e diine he so tawi e diine he ko diine aldinno fuuta ko diine rimdino fuuta ko diine dowlinno fuuta joni ko bibbe serem be ko mojju bi mo wajube be himbe battanto jamma nyalawmo ene jaha ene zeruuji ene jetta chomchimande ko baye ko baawa fofu banma hakunde ha wobbe ene biya asirki abadi cherno Allah en nani dum en nanti dum ko be joni dari ene junni ta diine ben bi moyu mbirambe na be diine lamminno na be diine dowlinno be diine holno be hokkuno daraja e martaba hokkuno laamu e ciusal na tuugno tebe na barki no tebe na haaliji goddi mbiya kaari wadi sirku rewi cherno wadi ni wati ni serem ben mbiya jamma yalawma en jete jamma yalawma tan rew jete jamma yalawma na taw ko sabu diine o be ande bu men han nari na ene njanti e politigaaji diine yo almudde ndiwe yawdi bamdi yobbe jasbe nam yobbe ngala njurum nam yobbe nganda koy mun nam pasnaake koy mun nam pasnaake koy mun e diine nam pasnaake koy muudun pasnaake leddi muudun man nangiri hal pulaare bandu man ko nangiri dum man ko so waddi dum en jiyaabe ya bonu re golle muduman so noddu wi ene bonna qur'an e futa almubina kade en jelaare e futa holko heddi e futa odon joge kadon haye bawdi nan pe jamma nyolam wata mayr bonde ha misigaaji nan bar jamma nyolam wodani balji nan pete jamma nyolam holko bal way nanudo ko diini baawa nanudo bal holko way nanudo ko diini baawa nanudo holko baaro way nanudo ko jamaa waawa nanudo na batte diine dem baawna bal fitanno na maan juma tik wala wonde ko wona kefer tik dem ba doonu na won barke mo dañe balo wona jamaa faari o mande Allah tik o mande wala Allah yi ko haadi onon heddi bano fo person germo don payon dum do ngiton kunude modon e noppi modon e futtinde ngiton modon onon cierno nakaru suko nyon kon ko onon kadami na onon be babira mon barkinortobe na be tanira mon barkinortobe na be galleji mon barkinortobe ko onon jasbe be ko onon biimi tik wiyan goddo na odon badde law malti tik yoddude fuusa puri yoddude fuusa puusi tik ngato jangin goddo odon bayadu jangin goddo mari ko destar goran goddo na telindo sodo jidi jangde fuuta nde firte on gadda buraade modon goddo tik sodo jidi diwdo fuurde pirte don kono alhaji mahmoud ba jowul banno ni tik dadi ha tidi iti himbe majere na yeyi fitan mudum yeyi dole mudum e sembe mudum na sodo jidi jingande hal pularene jangde biimi mi suudaaki mi kudel magaaki e leggel haa laakara tik badon no alhaji mahmoud ba banno ni na
ko o jingani fu tan ko abe tigrigrigrigrigrigi e jangdi nam wianto la wulti janedi modan gel ala mbimi ko jangdi tig dari dadi ha tidi nam naati e dido laddiji tig ye itti mam binnago nam upimba itti mba yaago l'islam nam itti yeweni l'islam nam do garda fo hisno gure fulmen fotiri fof a taw do meder sama ko dido tasu tig manan non kam hayya al-sara hayya al-fala fennu hen fitandu mudum na e ngurna mudum ha gas ko jingantuno ha pularen ko e ko jingantuno dil islam ko feñi na ko dum ari jon na jamgal arab tik yo jangi yo himbe jangu na o halan yo mi jangu france de na o haliko himbe jangu dine ko dina holli himbe kanko alaji mahmoud ba na o addi ko ene beedo kene beedo jarribindi sukabe e dine na o jetta jawdi makko ndi o hemne fof na o sekana almu cum ci dane yi tal ndia ciugol ene bo hakke duubi jeta duubi sappo duubi jeedidi gor fon wadde compalé danejo labal en ya saidum tan a jaribte hen ko jawdum ko wadi o yayan hay jawdum hay jawdum bam goto gofaram hokani may dambal gonga sonti tan yo hale gonga halesi onon non yimbe gummo fuuta be cioña ngeso mudum en maro cokka mbaday sak yon be yambada la ciri njordi cokka mbada sak yon e min jaha ziyara e min jaha to cher or kon do cher non kon pardon nafata on diine hande nafata nyaama kal modon nyaama diine modon nyaamra on kalmo enen odon dari ande ko ziyara cheru kari cheru kari hor wadi diine ko feeno diine wadi to woni feeno be diine jibe nan jaha en jirlo warbe cher sad nur ba nam cher bi cher famal lamin parigal nam nana ya jamma yaram so kiide ko golle edina ko yimre modum hakono anas sallam jullo fakiri du senevela sene metta baade nana pulara ala so ko jabat fami nam jalaluddin nam ciulil toksel jalal dine tik nana ya e fuuta tik en hala dine l'islam nam en rokal awti jani tik wiani ngadeti wiani ngare nam belado armetar jodo wonon son gayni ke won dakaru joddo wono pirta woni fuuto odon baydum won kulta dum kersara dum e bobe yesu jubul lamini makam sa fini sa mo man hen ndabab kam mo men chofe kam badeida bala fuuto de ko fuuto wete dudum en pirte en pirte en jangin goddo wono jangin bi mi jangin kay firtin aran ko daraji mahmoud banu wadni dum tan won jangin joddo nam so do maye maydo hen nam so do ngura ngurden hen sena wara on maye nam ku won jingani jangin nam jingi jangin jingani jangin koreji mudum sali jingandi dum tik jingani jangin jingani furta jangin hal pularen koreji mudum sali jingan dum jowol odon kedi kam on tik oy kaari nam gare mo tawam do do min yum badle lido alaji mangur ba baddo ne do rogere baddo galdo galal pellu ne do fiyande ronka yettane da hanyalam goto moy ne sifto ne diina l'islam dum ne yedi nam lelatul miraj de ne la so son yedi mawlid do jeldi godum lelatul miraj de jamma fof ene bade leru fo ene wadi hitane fo ene bade nam lelatul miraj nam wana mawlud de ko lelatul miraj tanyande jo nyande ne la sohlam roira faydu asmande nam ha handen hale sun babu ni ben mawlud ala quran mormon miraj ni ene quran wana wana ene quran ni ko do mawni don jam na tawdo njidal surul israay na wodan ha na mawlud ala quran na lelsul miraj nan e quran tik ene mawne don ko mbidon wana mawlud ala quran lelsul miraj nan e quran darode ndade bim wono jugo labbe alhaji mahmoud ko wadi e diina ko wadani julbe fofno potri nam onon par onon par no rum jamma e ko wadon dede naari dum itan dum gidal l'islam ko ni bimi hande ko ni bimi jango ni en ben baw jango nam kadi on gitata tik on dokkan dum foddi mum nam on dokkan gidal mum nam on jaban dum diminna mudum onon jowo lambi tik adam wir gure keddida ko no jeyi nam ko bibbe yum njidi fofu ne buri tik kala ko furu naftiri alhaji mahmoud jowla ono jowla buri nam hor pawdum dum tik
onon be Alhaji Mahmoud Ba innortobe dum be onon alfalaha be mi waddi on Allah wonde Alhaji Mahmoud meedi huccide goto modon wi yo nyagor Allah kal demgal gal bay wala yo jul demgal gal bay onon Allah al mub Alhaji Mahmoud jul ba mingum al mur makko nam kom bi ko kom fufo makko mbada namdur yon Allah onon askitin to on be alfalaha alfalaha mbi be Alhaji Mahmoud Ba meedi wiide yon juldu ko wana qur'ana wala meedi wiide yon duura ko wana qur'ana walla meedi huccite mo demgal fo Allah nana kala ko badda don takka mo jamu yalla bi don ko on alfala hen don takka Alhaji Mahmoud dina ka min jani ko min ji ko jangin e min ji ko jangir jamu yalla mo Alhaji Mahmoud ko ne fillit darana di dine de bi mi jettu ko fitana wurmi yeyi inna Allah ashtara min al mu'min anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al janna ala ko suutere windere he e julbe be ko aljanna ko pitali mudum e jawdi mudum en e tampere mudum en ene bare ene bar yaara do koyde auto yinde ngala ay hunde ala yaara o puj ala yaara hay bambi yaara fof ko itude furan ko be majjari o wono so album dari ma hande ene mbi ene baylita ko banno ko ene pita ko Alhaji Mahmoud banno ko Alhaji Mahmoud addi ko diine addi gonga addi pinal addi siyas addi labal addi jambaragal e diine wono non daru mbi don kon Allah mubbe Alhaji Mahmoud jol mbi do don nduru pular wono juldu pular Alhaji Mahmoud wi'an on non so tay kanko wi'ono 46 85 49 80 momo kudi mudum nomo jiba mudum momo ijam mudum kar mudum ha laba en askiti ro e serembe wad dum kum almudu kari kum almudu kari en anda kari ko wadi en anda kari ko yamirta en anda kari ko halata ndabino dem de mon e serembe janambe ka almudu kari ya rabada adabada golimu ada hala halum war kadi ada yanda ko yata aditi nam on jattinta ko Dakar no odo nyaama jakkur fu mo yaay boy mo don ala din waydi do yaay buuji koray ma yaa bonni simina mon tawdum ga ko futuka no odo mbayle fut odo mbayle almu bon mbayle jangin dum mbayle to jangin so dum mbayle jangin ngadur don ko dudde gurde futa de taw ko den ngar ton so tay on gona nafe geji bimi kon seteneji kon hastaneji kon fasigeji onon bayuji di onon bayu dembali no onon wi'o bon mbayle jangin futa mar duddo fotan maj umme umode gel jatar na gel gal ciar hamir jatar na jewon almubbe wonbe don jewon galle on worni mahon don ha yoda badon hen tarude badon jodorde ni ecolaaji dum bateni nanon ne almubbe na almubbe nani njange ngaron hair law na ciar hamir zene ciar samsudinen ciar ibrahim jabelin galleji mudumen marona ko Allah wonen ko gonga jiddon do tawdon almudu do len fo badon pirton badon ecole aji do marteni buna on ja turki na on peno do ngujja non fenobbe na do non jigi galisa modon tumna ga himbe kebo kalisa jodo maga jamaaji jumaaji walla so on gaddi ga badon kulani Allah kam ay so do al goral hal polar en qur'an kam bade kon kanto ngo Dakar bi do madrasa ndambar na walla ko mi janginta ko on wiire gadi ekolaji mabbe dambalin bere na ko be nanar chukula nen jobe ala interno interno bere ala daraji kudadi di daral baweri ngo daral baweri jara jahannama galeji jahannama na fasigeji na ngare chilan na charo hambe baba almu benandon na galeji charo gajiri na almu benandon mahane dum don ciudi ko jangata dum sharia ko fof na ballon dum benno ci bu ki jabe na te amede jerto almudu so famni bam ton do wona kon hiro banu jang na banane be almudu nan do mangala jari keb balle dum no nyamiri an jart payon dum badon ni fur mi halani kalil mi halani bursogi mi halani sharia wel na ngaddo de dudde de taw lesliya koje de onon jangube ton be mum on hande dari be no ngulla don duko do be yo almudagal nyifa yo wadeni yo tin fof adani kaso na fasiga gola nafiga gola kefera kala ko dajdon ko don kuwato no don gande ko gaa iton holo mon dajdon holo mon dajdon ada bizia fundi
Non. Gangi don jangdeji modal? Tik. Gamba don ko baadon ko? Tik. Bingo mo jagumon? Non. Enet dagal mon? Non. E fayr mo fogam? Tik. Kor baadon do? Non. So don jinga jinga ne koreji modal? Woy ko am tere dudde fuuta. Ndi hem bali furde dum do? Tik. Suudu nani? Wala tarode nani? Non. Wala fabion waji nani? Non. Wala nyamde nani? Non. Wala ye almu bengala bengala yar gebe? Non. Galle nani? Kala mo al nando? So njidi non on sa ngaddon janginobe be mbawdon ngadde janginobe be mbawdon nam mbadon dum leji leji nam oyo jangindum nam oyo jangindum oyo jangindum oyo jangindum kono ko ciwol mare mare mabbu am jira jangti tik mabbu jira jangti ko ciwol tan eno punta babiram mon tik lewru junatari ujunaji ujunaji jagum nam te kala ciwol jangudo ngil ton artira ga e fuuta alla hoyni cerum tik we reni taw fe andram balde minji en walde wona bonit minji gila to dardo ala ko haliko diwo kono wonde ko wonno e fure hanki e hichanki e barke gonno don yo itti kono ali tata barke kono ita barke kono pamdi fayda kono pamdi miji onon cerno dakar kono kono bimi 46 85 44 mbattombi no ala kar so almuto mo wala simi modon fuuta waylaka hande jangnde waylataki hande waylataki bawo jangu kono mbaylo kono mbarefe kono jaddafe woni duddi so naati don ala ndeka so tay zanner muri naata galle wi yo almudu ar na sene jangu ya mecal wona galle cero ya bele tik wallahi wona galle cero ya bele wona cero ma sama cikite ne kay na wona cero mamadani kay wona gonga tik bedo de ende nguri de haysa hoki gouverneur tagara sousa wi almudum nangam ala ko halgoti jan abdurrahman alfa sal banay ben ka kawri no lammi nyangube kono yela wulani watani ha na saka odo funti funari tawon almudum juudan janga na njag zanna bu njag almu mi njangu yo ngara njago ya mecce na cer mudum salo pionu borondum tik wono fasigeji kuda di wona dum do nyingoto wona dum do ngoyta na biro ko do ballite ben yom njago nyob meccal mo goran na hol saaba man anas lan ko be njangana ko na goran tik hol meccal mi jogno ko na goran karim wona mar yen julen ha na odo almud jaggaado bayda yum jagga ene jangino meccal ada andi ko babirabe kanu warde sendermori wala ko yeddi ko biro ngari lo awdo ngari lawul ko odo wonon fuf fasigeji ko odo pandon pandon maydi na on bi ka yomi jeng ko wonani yana kay tawede dul kay almobi nabe cerum jag jagge fiye bore bandirabe onon cerum dakar onon na hakilaji modon jalti allah njalti ene rasul sallam njalti cheikhna watijan fere mon boni on borama cheron dakaru on borama na bone are mon na on ngare bone tik on dañi bone bone dañi on tik sa nani mo bone rewi na ko dewdo cheron dakaru tik biwno ha sarli biwo won ene mbayla jangdi futa hmm sa nani mo bone rewi e cheron dakaru na o cheron bi kon ene mbayla jangdi futa tik mo wiyani ene mbayla mi wiyani dum ni mona cherel la kaadum yaa dum ni cherel ngingineew yo cherel fuñjinji yo cherel belel gawdi yo cherel mi wiyani be ko wi be na ngara ene korkita ko wonno e fuuta na bi mi sanani bo bon rewi ko dewdo e cherel ndaka rubio ene bayla jabbal fuuta e jangde mo wiyani ni mo wona dum yaa dum be da gatra killaaji bodon na neddo sene maaye yo maaydo haani maayde yo maaydo wayte sama ye jeri mbe fondo gat e goro wayta ma don hani na horri yimbe je tan tan mo yi ngaram be forcément albu janga tik o don tefti kon don dewon kudogel na ene bari ene yetta yo almu be jangoy ko e almu be jelo na wara almu be jelo na abal mo fisa dagma tik mun en babira be halo be dobe na imina de min jilim ha bonere mi temi nganda jogi galle na mi nganda jogi hirande na fami mofte sa da kujimon
kono aytude on albe fuure ha dum yela ha mayon biimi so onon so laamu on baaba ha mayon laamu wawa itude ko wona laamu wawa itude on baaba itude on ciadon faasi gon kon ha mayon bandiraabe ngattire hakkilaji modon onon serem be jaggi e duude modon ha tiida ponde cogu e ngurtigu Mauritanaabe jaggi e gese modon ha tiida ponde hen cogu e ngurtigu ko babiraabe modon tawdon laamu dentu don dum so wi ngoppe ngoppe kono ko jeedon ko jagge assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh zaviya jinnaade min cheerma cheer ahmadou tidiane ko do cheerma hadde meden inshallah ha gongol yalla jundu balde mo dem batale assalamu alaikum